كنا بنتوا بابا يرو يلوم قودل كوليو وربي سبدين توا
Jamanan Demba Jong o waɗa koye debbo ceɗɗo inna wiya kajjal sewdi jumalo kajjal sewdi jumalo noon hokkuma ɗum ko moƴƴo Mamadou Demba Ciré o dabbo mo rabbiɗani haqqille ngaw gonga woɗɗude wolde noon hatta ɗum nanede ngaw gonga albarka Cheikh Mamadou Demba Ciré kanko hokkuma kajjal sewdi jumalo so dimo hokkima paso mum noon yiɗi ko ya ñantu so dimo hokkima paso mum yiɗi ko ya yoot so dimo hokkima paso mum wona haside on gorko ceddo diwowo e avion ngaji dognowo Mercedes uji ɗaɗɗi garowo e nder leydi Sénégal baɗowo ɗo baɗe tiɗɗe Seydi Ndiaye Demba Jong gatowo ko an kuppata ɗum hade ma kuppude gatowo bane debbo sehil ma ɗum noon Kumba Sakke Maabo hakkunde ma e worɓe seɓɓe ɓe hakkunde ma e rewɓe seɓɓe ɓe hakkunde ma e ñeeñagu kala bisimilla ma kala ɓi lafle e juude nanɗo kala jambaro e juude nanɗo a andi noon ndeke sa ummini jungo ma juude rewe ma Demba Jong a jarama ɗum noon ala no mbatten sona taƴa gatowo yo daso tan yo daso tan so ɗum ala sa jaggi ɓinguel mbarodi a waɗe poos jikku ba Momarta sa ɓoƴƴi tan sa hebbini ɓoƴƴali tan ɗo ko seɓɓe goni ɗo wonno wayata tan ko kure tawat hen ɗo ses jammo yooɗi Demba Jong gatowo ha para ƴetta konngol bane debbo ƴetta konngol ƴetta konngol ɗon no moƴƴuno Baba Yaro jagguɗon tan seeɗa jagguɗo jaggunɗa ɗo tan sees eyyi Baba Yaro Demba Jong nan taƴa gatowo Baba Yaro andu noon hakkude Ibra Almami Abdoul Bocara juude ne tawa anani min de ana he amen de nde Ibra Abdoul Bocara taccini Ibra Almami nde wiya mbata juude tinani nde juude ari arde temet tati labangal ndimagu Abdoul Bocara faari boose ceɗɗagude tawa Baba Yaro ñalawma gawdal kooli o worɓe seɓɓe ɓene tawa Baba Yaro a haalino ɗo Salmamoudou Samba Bayal Gori gorko ceɗɗo darinoɗo e frontiére ndimago haali jasle rummuɗo Demba Jong guijiraɓe ma ngari Demba Jong les stades juude ari worɓe seɓɓe ɓe e worɓe maboɓe ɓe ngari mboɗo soyno ɗo Guelel Ndiaye Souleymani Abdoulaye Ndira ene wonde Abou Soumare Séri Kumba Sy Gueladio Gallo Sangor ɓi bamma bam moƴƴo nan ɗon modi kadi e jatarella so guijiraɓe ma ɓe ngari darima ɗo alay saago mi siftoro beju ganna Samba Yole Yacine Damane on woni Aliou Seyni Oumar Amadou Demba Malick Samba Dali Hammar sawa guelajo mawɗo Boufari ya Allah Samba Jumani Boy mo jamano wiyata Baboy Thiam gorko ceɗɗo baɗowo baɗo tiɗɗo sen darima ɗo Moustapha Bayal Sall siftorde Cheikh Mamadou Demba Ciré siftore Demba Sidi Sall siftore jaafoɗe kam juude mi yiɗano limtude Oumar Sall nan dari jammo woni jammo fuurankagal tigi ko adi fof
so neɗɗo jarli ba ko juumani sa darima aɗa hani yettude Allah sa yetti Allah nde tawno nde ɗo jonde jooɗande hannde ko kanko wela jetta rasulu ɓurɗo e Quraysi so wonano kañum hay hunde wodata jarano cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala anhu timonɗo en lawol tijaniya ha timmi sikki ala so fuuɗo jooɗima jettan koddo Adama Aissé Elimane Siré Samba Demba Ali Makhtar on wiya Tall Guédé Halwar Yu nodde to woɗɗi ɗo roto ɓadi sa yetti ɗi sababuji fof jetta yumma e bamma woɗɓe sababu godal ardama e aduna ɗi sababuji fof sa darima a yettaniɗi sa darima a haali ene yeddi en jetti Allah noon lebbi e bandum balɗe e bandum ñalawmaji e bandum ha hetti jamma hande jura jamma furankagal jamma ceɗɗagu jamma juudeji tati jamma ñeeñagu jamma demba mo fuyani demba mo bonani nedi demba mo sirfiraki demba mo juuɗe fo yittani gadal noddude saɗani saɗi ko nootede nodduɗa ceɗɗagu nooti kono noon nodduɗa jura 470 kilométres nodduɗa rewo nodduɗa worgo noosi mata noddude saɗani mbimin saɗi ko noddude noote holmo kuccodirmi joni holmo bismotoɗen joni enen fof ndenden bismoɗen gorko cubballo yarimayo komoyla ten yata malade kayo wonden yata bismoɗen holi on an fo ka mo ñawani fenade Seydi Sarr bismoɗen holi on wirgo ñiwo sudare leñol Seydi Sarr bismoɗen holi on baban sagataɓe jarigi ñumma soɗo mandi kon kay jaganam ɗo Moussa miñam bismoɗen jarigi ñumma soɗo mandi mbeɗe wawi ko min ala a woppat ha mbiyeɗa ko an de wima Seydi Sarr ay dim bismoɗen joom mbañ mo alda e namnal tan jasak bismoɗen holi on jagaraf joom mbañ mo alda e namnal Seydi Sarr demba nodduma notiɗa notoriɗa fullo notoriɗa fayida jura aɗa jaggi hajuji capanɗe ceeɗiɗi kono mbiɗa gasata ko yidde wawi ɗum taccinma maaje ɗe lumbinma maaje ɗe jura gila nosot ha juuɗeji tati aɗa ari notade demba miñiraɗo moƴƴo mo bonani nedi mo sulfiraki o aɗa arde gorko toroɗo mo soyetaki subaka o torani lorani gujani be toro fan toro mango yeeyoyi ina wiya abuyanta Seydi Thiam tokara demba o wiyama Thiam demba mbimi saɗa yiɗi dimo acco ha dimo yinma ko nden nafanma sa yiɗi dimo yiɗama nelma ko goɗɗugal sa artimima ko wonno ɗo ko ɓiɓe bamma en nawi oɗon gaare holi on garme ƴeew paɗɗinɗo min ndimago waɗago gasoil on wiya acca Houleye Mayso dawa dawna joom ndimago mbaɗago kilim min jii nguleki ko ɗo acca Houleye Mayso wiyete ko jeeguyi tene hay gudde wacce baɗɗo birikaji ne waɗi terrasse galle bamum ɗo juude ɗo waɗi birikaji waɗi terrasse ɗo Nouadhibou lobbuɗo yurmede ɗo waɗi birikaji waɗi kacuji ɗi mana no tidorinoma yahata goto joɗota ko goto haaldata hay goto ñamata goto mi wima Seydi Ndiaye garme ñanto dañi renda mo yahata goto joɗata ko goto min mbima Seydi Ndiaye no dolam pour mo demba nodduma notoriɗa fulla e fayida demba haro waso ala ka dañani juuɗe fo nan ɗo ene wondi holi on min jippi garme inna wiya kajjasi gila min naati gallo min kayɗani de min ɗomnani min jurminaki hay hunde tuyaka mbiɗa huccodire rewɓe sebɓe e rewɓe ñeñɓe ɓe jasani e juuɗeji tati tan kedde jamɗe kedde waraɓe mbeƴu ganna sammare e mawlo barogo takko sari mo saraka ñalade
mbimi so neɗɗo dañi on wasani so tawi wasi on ɗanotako mbima jaydimo Seydi Ndiaye ceewo jam ceewo yiye haare ceewo timi haare rokkori bandu men ceewo Oumar Koyli sikki ala jamma o koko hiiri ko jiɗɗen nannude jamma ko alay sago mbaɗen résumé mbaɗen ko wiyata ko grain de sel rof yakkul jon xana neex Ali Baba Coumba Naaɗo ñeñago on calminama sikki ala lettre uji nan ɗo e junggam ɗum ɗo ko grain de sel ene wonde debbo lobbo mo yimani ko soofi machallah fa tabarakallah jam o ya jogoro jam anniversaire o ya wurko juuti duuɓi ƴewne wonno dañƴa jam yumma duwani ma dañƴa jam miñen duwani ma dañƴa jam panɗen duwani ma dañƴa jam juuɗi fo duwani ma Demba dawruɗa anniversaire jibinɗa ɓiɗɗo jijjuɗa e mum innirɗa ɓiɗɗo holi on dawɗa anniversaire Demboyam ya jogoro jam Allah jingui ñalomo addi leydi ndi toɓo ngo ɓuuɓi ha ɓuuɓi oɗo lettere mo tellinɗen joni ko holi on inna wiya acca huley mayso taw yetta ko jaayi jigen bumon gor lamɗo debbo lamɗo ɓuuri horo woni lamɗo mo hollirtaki toni aɗa andi dawdude debbo ñeño weɓani noon kuɓɓa gasoil ma mbiya ardusa albarka acca huley mayso o artiri lettere makko joni capanɗe tati ujunere ene wonde duwaw ene wonde teddugal ene wonde Demba so wonano tabarakallah machallah ene wonde wutte o dari ɗo ene wonde koye udditol jama min gummi ala ko gollani toon haala makko ñalli haalede toon ala ko waɗani o ko garmi noon mbimi min mi jaɓata dusde mo jaɓata sa jaɓata tan mi woppere ujunnaji capantati acca huley mayso o wima Demba ya wallitoro hoɓɓe ɓe eɗen gari holi on gorko cubballo mo yahata goto ten yahata malade kay wonde yahata jasak tan jasak jombañ ma alda e namnal jagaraf dona jagaraf gal banggue yumma e bamma fof ka pilotede fo Sar ina wiya Abou Sar o wiyama Sar on jimbe sikki ko ɓuuri holliri kilo naati ɗo poos makko o dogaka reedu wona poos Coumba Sakki so ñuñu fiɗima holluma ko cikkum ko wi ari ko notade ko kay wallahi ari ko notade Abou Sar ko baɗɗo ko tiiɗi e nder noson ñawowo mo ñawata fenade tabarakallah machallah avocat mo ñawata fenade yiɗi ñeñɓe yiɗi Demba ha timmi ujunnaje capanɗe joyi ujunere o wi Demba capanɗe joyi ujunere ya wallitoro jammo min mbima Seydi Sar so ɗum ɓenni paɗen koye holi on Aissa Demba Sar lettere mum ari ɗo joni o wi ene gasa somo tabarakallah machallah o walli ko miñiko o walli ko sehli makko o walli ko bani ko gorko lettere makko naari ɗo joni jura debbo ceɗɗo so tawi lettere mum ummima juuɗeji tati naaɗe juuɗe ñeño juuɗeji tati Allah waɗi ko hande omo ari wallude miñiko dusdemo jammo ɗum noon min mbimo Seydi Sar Aissa Demba debbo mo pari mango debbo mo faray se mango tan kedde jamde kedde waraɓe beñu ganna sammare moolo paroga takko sari mo sadaka ñalade mo yahani farayse fayiti bandu men mo yahani farayse yejjiri furankagal mo yahani farayse téléphone mum noti répondeur min sa notorima répondeur tan mi effaçat numéro ma xana neex Ali Baba Coumba allahumma salli ala seydina Muhammad assalamu aleykum bandiraɓe caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum juutima jaafoɗon no feewi addanno kam wiide ɗo henna yon gar dara ɗon ɗo Dieynaba Demba mbima Seydi Sall Bal ko mawnam ko guiɗam ko sehilam ko guiɗo galle amen kadi ko joom gueɗal manggal e nder galle o hande noon pour mi wawa haalde ɗo sattat pour mi haala ɗo kadi tiiɗat nde wonno
Daoud Samba Abou wiyanno so neɗɗo weltima haɗa tan wiide yo haɓɓe tan ko so haɓɓama o anda ko maɗo haɓɓite kono wallahi somi andino somi haɓɓama mande kaɓɓite mbiyam ko yomi haɓɓe nde wonno fulɓe mbi noddude saɗani saɗi ko noddude noote jeynam mawno mbima Seydi Sall darde ma e garangal ma an e délégation mon foof mo garduɗon fedde erago kisal walla mbiya fedde maña Allah jarama on jarama e gardugol Kadia Sewdu Djumlo mi yimon Seydi Sow accami yima Seydi Sow amnata mi yima Seydi Am Coumba Ndiaye bare Seydi Ndiaye Hawa Aissa Diarra Seydi Thiam mi yetti Allah noon nde ƴettumi oɗo ñalawma juude fof tambi ñalawma o mi yetti Allah ne jinmi wadde ɗum ɗo juude fof wi aha wallahi sa waɗimo min gar min daro e ñalawma he mi yetti Allah noon mi yetti juude naaɓe kala goɗɗuɗe e ɓadiɗo gonɗo ɗo emo ala ɗo kujjotoɗo hen e pembotoɗo hen e morotoɗo hen kala mi yiɗa limde noon nde wonno juude fof ko juudam wuro ngo kala ko wuuram moƴƴuɓe ɓe fof ko moƴƴuɓam jogiiɓe ɓe fof ko jogiiɓam ɓe ngala ɓe ko min jeeyi ɗumen ko ɓen cuɓimi ko yimɓam nde wonno juude jogiiɗo kala ene mofti mo ala kala ene mofti jogiiɗo wuro ngo fof rendi foti ala mo wawa ñalande so wona tan mo ñalande dawane nder galle bawmo ala mo jogaki ñalande so wona tan mo ñalande dawani e nder galle muɗum wadde noon ko gammuɗo makko wiyanno juude bonɗo ala hen boroɗo ala hen ko joom teddugal en ɓolɓe goni ɗo hen Allah jarama on jarama juude naɓe kala mi yettat Allah mi yetta mawnam walla kawam sehilam Demba Soumare Demba Sy Demba Birane nanɗo jooɗi gila jamma o fuɗɗi weeɓani konko e jeewo galle makko ko adi foof mi weltima Adama Yaya machallah accumi yafumase merci beaucoup Seydi Ndiaye mi salmini jeewo galle o mo tiine mum haɗani machallah mi yetti Allah noon mi yetti kala mo teddinirmi oɗo programme mo inde mum limta foof mi yetti Allah mi yetti ɗum kono noon mi yettat Allah mi yetta la marraine du jour teddiniraɗo jamma o debbo ceɗɗo tiiɗo tiiɗaɗo hoore mum debbo pullo tiiɗɗo tiiɗaɗo hoore mum debbo pullo jiɗɗo leñol mum daraɗiɗo enɗam mum joɗɗo jonnuɗo hoore muɗum on debbo inna wiya Kadia Sewdu Djumlo wima Seydi Sow min ne guinnirtumi Kadia Sewdu jamma o nde mi haalnanimo ne guinnirtumi jamma o acca Bocar nde mi haalnani ɗum ne teddinirtumi Bodial Malal Diop nde mi haalnani ɗum ne teddinirtumi Sampira nde mi haalnani ɗum ne mbaɗami Moussa Sy invité d'honneur nde mi haalnani ɗum ne mbaɗami Diagara fa Abou Yero ñaabino julde Demba nde mi haalnani ɗum mbaɗa andi ɓeɗo foof ko yimɓam ko sehilaɓam mi wattan montumi neltumi mimi jammo ko jamma moɗon Allah jarama jarama ko mbaɗɗa ko ɓuuri tiidde nochot gummiɗa gadduɗa ko oto ane gasoil o tampere ma e heege e foof e ɗomka moƴƴa garɗa ɗo Allah jarama a jarama Kadia Sewdu Djumlo noon yo lawankoɓe mbatto hakkille oɗo debbo pullo yo lawankoɓe mbatto hakkille oɗo debbo ceɗɗo o debbo ceɗɗo hulani reedu o debbo ceɗɗo dogata o debbo ceɗɗo bonnata o debbo ceɗɗo ko pewno tan kadi ko jeewo Demba Ciré ha timmi kadi eɗen gandi ko gorko ceɗɗo mbeji ganno Sammariam Molo Borogo takko saɗima saɗaka ñalani joguimo huufimo reenimo suurimo moƴƴinimo yonnimo e nder jewru makko o ɓittani hay goto bondanani hay goto mi yimo Seydi Sow debbo o yo Allah yob moƴƴere Kadia Sewdu wi kam Demba mbimomi nam o wi kam woto hulu ñalawma o bonata ñalawma o sofata ñalawma o kala ko tijjiɗa hen ka keeɓo ñalawma o kala ko jiɗɗa hen e moƴƴere ka daño te ko haalno ko foof Allah waɗi ɗum yimo Seydi Sow Kadia Sewdu Djumlo addinirimi teddinirimi oɗo jamma ko ha law watta e ma hakkille nde wonno kala ko lawankoɓe mbaɗata e moƴƴere aɗa waɗa kala ko lawankoɓe gollata e moƴƴere aɗa golla kala lawankoɓe noddanno to mbaɗa moƴƴere aɗa waɗa kala lawankoɓe daari aɗa daro kala lawankoɓe jooɗi aɗa yonna kala lawankoɓe timmi aɗa timmina kala lawankoɓe gaddi aɗa adda wadde holko halli Kadia Sewdu Djumlo teddinire ɗiɗo jammaji Kadia Sewdu Djumlo yiiɗe mawnine rokke gueɗal folle place mum andine law andine hoore mum ko debbo ceɗɗo tiiɗo ceɗɗo mbeji ganno Sammariam Molo Borogo takko saɗima saɗaka ñalani bandiraɓe Allah jarama noon onon foof on jarama holko saabi noon oɗo jamma hande ma dañ wiɓe oɗo jamma de min cikkano ma wani ko gonga
ma dañ wiiɓe oɗo jamma de omo foti waade ni ko goonga ma dañ wiiɓe Demba ko moƴƴo min mi moƴƴani moƴƴi tan ko onon min mi waɗaka barke waɗa barke tan ko onon min mi fewani feewi tan ko lawankoɓe feewi ko juudenaɓe min mi timmani timminima kam tan timminta kam tan ko juudenaɓe Allah jarama juudenaɓe kala jarama Allah jarama juude rewo e worgo e barangol foof jarama Allah jarama pulagol foof jarama Allah jarama kadi kala gummiɗo kala ɓe duworoɓe nana duwo addoɓe kalis ɓe nana gadda aroɓe nana gara ɗoftoɓe ñalawma o hande guila subaka ko junggam go tan woni nda demba ɗum nda demba ɗum nda demba ɗum nda demba ɗum arɓe ɗo ɓe wona mbuɗam wona tankam wona bujjeyam fof ko albarka Allah albarka juude albarka Allah albarka lawankoɓe rewɓe mabɓe e worɓe mabɓe sukaɓe ɓe e woɗɗuɓe e ɓadiɓe ko waɗa ɗo ko fof ala hen fof ko daranimi hen hay hunde fof ko lawankoɓe mbaɗ ɗum fof ko juudenaɓe mbaɗ ɗum fof ko ɓesgo juude darani ɗum yonni kam yonni hoore mum timmini kam timmini koye mumen gande noon komi ñeeño moɗon umminimi ko ñeeñaagu umminde ɗum ɗo e nder wuro he darade e sara moɗon ɗoftude on duusde on yaadude e mon wondude e mon hay goto woto hulam wona jawdi ndi ala ko timmal ngal ko neɗɗagu ngu ko ndimago ngu so timo darima tan ñeeño daroto gala o noon e basɗo o ndendi pote yamde wonno timo o jogui basɗo o jogui dimo o wadde hay goto men wawa yaade taw en jaadani kala mon cohluɗomi woto noddam woro tintinam so ɓaaƴi kam somi yiitami aran mi darom waɗa hen foddam ha timma ko ɗum woni rolam ko ɗum woni ko umminimi ko ɗum woni ko addi oɗo jamma hami haalda e lawankoɓe ɓe mi andini ɗumen darde nde mi andini ɗumen ko umminimi ko kalifa moon Allah hooram mi halfini on Allah hooram enen ndendi wuuro ngo ndendi jamo ɗuno kala mo teddinirnomi Allah jarama kamɓe foof ɓe notima ɓe jonni machallah Seydou Sarr jam hiire moon bandamam endamam en jetti Allah balle sababu ha kawɗen oɗo jamma Demba Allah jarama merci beaucoup a yolni kadi sino wonano hande dawɗen ko inauguration juma juuɗe o ma jamma o ɓuran ɗo emin jetti Allah noon min tawi a sofani bandel min tawi kadi ka neɗɗo tiɗɗo ganduɗen ko 3 mois ari 2 fois mbañ kadi aɗa yona holliri juudenaɓe oɗon dañi neɗɗo une personne très importante wallahi ko ñaguel dimel so hocci hay goto yeynata emin jiiɗimo omo yiiɗi min fisibilillahi kadi jamma o teddina ɗum ko miñam sehilam o meeɗa nadde Nouakchott wona min o jippi la dernière fois nde o arande ndeysan o adno koye banaji gawlo donc gorko moƴƴo o Moussa Sy ko sehila mum ma ɓuur joni duuɓi nogas min meeɗani tacca kallade juuɗe jeeri ni juuɗe waalo ni juuɗe juuɓe yo Allah ɓoyni sababu o noon yarhama ko Mayso Diop ko Amadou Tidiane Diop ko Houley Mayso ha yecci badamo acca Houley ɗum addimi ɗo yimɓe noon c'est très important yimɓe ganda ɗum hol sababu o kanko hokkimi oɗo gorko maabo kadi hande oɗo ko mbañajo emin jetti Allah noon emin belti min tawi juudeji tati coofade yo Allah naw ɗum yeeso kadi soir o waɗa ɗum koye inde baalam ganduɗa ko Sinthiou Wagne Aminata Labo minen koddi Nouakchott min certuɗen ko ñande 18 février to e Haare Degle to Babocar Soule Boubou ala ko meeɗi hewde Nouakchott taw arani tintinɗa kam somi wi noon la famille Demma Dia weltoto puisque Demma ko ɓi nenam ko sehilam Penda Fall mo ɓarga en weltina oɗo jamma yo Allah yom moƴƴere o ala ɗo kono mo welta donc Allah jarama on jarama merci on jooɗam